woni no wiyete wonde ko ɗum gaccita Oumar Bassoum andi Niger ko yaltuɓe dendagal CEDEAO e woni hen fof yalti mun haala joni noon beele pour ɗum weɓanamo yaltude e nder o kaso wona ko ɗum kam sikkani sene yawa wonde kamɓe kadi haɓe jogui kulol so gaccitimo janggo ne mbawi heɓoyde caɗele e laamu munen ɗum tagui ɗum yawata accirede e makko hen sa yi kadi Niger haɓe jalti e CEDEAO ko wasde tan jabdeɓe accidde président o. eyyi ko yewteni Mohamed Bazoum Abdourahmane Tiani e yimɓe mum ɓe nagganima dow saria ko dolnago tan ɓe kutori e haaji mabɓe foof ala saria fedde winndiriyankore ñiŋiɓe ko ene poti ñiŋdeɓe saabu naggere nde ko naggere bonde ko naggere jutde ko naggere kadi nde alda saria eɓe kaani ñiŋde ɗum jaade eɓe kaani ɗum daranade ɗum kamɓe konunkoɓe du eɓe kaani optiddemo hayso tawi ɓe jiiɗa wonde nder leydi ndi ɓe kaani oppitiddemo o yaaha caggal leydi yaaha o wonoy toon o wuroy toon kanko e joom suudu makko foof. ɗe pelle adnayankoje ɗo ɗe ala yaade e dow gonga kala tewtiɗoɓe kadi a ɓittay woni ɓe wanno IBK woni Ibrahima Boubacar Keita ka leydi Mali kamɓe fof ɓe wi wato démissionu Bassoum gilandema o nanga ka aranum ka RFI on tottama konngol ɗo mi wino ɗo yo démissionu ɗum woni jaam makko do tewto CEDEAO Union africaine Union européen walla Nations Unies jen ɓe wawa wonde ɓe fewjana e leyɗe mabɓe ɗen ɓe no ɓe yiltira e Niger no ɓe falira ɗum wona haala noon ko militaire woni ko laami toon kanko Bassoum kanko ɓoyni hoore makko ɗon si tawno ɓe nanggunomo tan ɓe uddimo ɓe waɗi coup d'état yo accu leydi ndin o jaɓi o démissionné e pouvoir on wonno wawano wadde masala négocié ha o yalta leydi ndin o yaaha leydi ko falira nde haray Bassoum yaltugol makko ɗon nano Nations Unies woni haalirde ni wawata yarde ɗin décision ji massata e hoore ɓe militaire ɓe. yo Allah lando gittan en toñi e jaggu e hoore ɗe leydi Afrique ɗoɗe hande sa yiɓe no jooɗi ɗo ɗe oɗo ko Niger fof woni ko wotanimo ɓe ara ɓe ƴetta laamu ngu ɓe hollamo doole ɓe hollamo jaggu si ɓe ƴettino ɗum ɗon tun ɗum ɗon gayna naaliɓe kono ɓe wawnomo accitude o waɗa haajoji makko ɓay Allah waɗi nakirim o waɗi kono noon toriki Allah ɓay kanko wawi jogui yo wallu jama Niger on no oɗo hettora e hoore jaam kayra o afiyata par ce que ɗon ko toñi e jaggu ɓe hollimo.